D'accord. Hande nde Rafio ari nde président won hattan goto mo rokka fodde wonde lebbi tati omo wawi tajji sariyaji kewɗi mo rokka tan sa yiiɗi mbiya bo hefti eywa omo rokka hattan lebbi tati tajji sariyaji kewɗi hay sinno o ruttaki mana to suudu sarɗiji to beele cikkuɗon ɗum jogorani wonde sawru gumkiniɗo taw fiyata tan komo yiiɗi manan ɗo fiide o manam tawa manan koko yiiɗi ko tan manan ko ɗin sariyaji mana taƴata cikkuɗa est ce que jogorani wonde fitina e moɗon ko ɗum o falino hen te ɗum waɗi no rokkade doole ɗeɗon minen min mbi ko o heeɓi doole kewɗe omnipuissant ko Allah tan wiyete noon jafɗon mais que façon haalde o sikki o tolnima ɓe ganduɗa ala ko hori wadde kono en réalité haydara o wawa ɗum woni ko résultat ji mo kalten ɗiɗo en o heeɓi doole kewɗe o fanino hen assemblée kañum ko keptuɗo ko ganduɗa ni presque ko ɗum tan wonno toon assemblée kala ko Macky Sall metti toon nawde ko ɓenni kamɓe koye mabɓe leliyade galleji mabɓe e mbasi liggade ɓurniɓe hande ɗo Sénégal tolni ɗo arde kon France waɗat ni walla leyɗele goɗɗe e gaare namno gouvernement maaro ko no yaari hôpitaux ji ɗi ko waɗi en manki oɗo jangde nde ko waɗi hande no mbaɗirɗon ɗum waɗi échoué ɗo paaɗen he année o hitande nde ɗo ene beele sukaɓe ko jogori joɗade hitande perte ɗum mais ɗon député en foti darade namno présidence namno gouvernement si jii hen ko rewan lawol mbimin d' accord ani mais e tottima pop caggal neb tottimde pop haydara waɗani hen haydara ko yiya sona omon waɗa politique makko kono mbirum ni pour préparde élection locale élection présidentielle ɗum hulɓini he gueɗe Macky Sall ɗum hulɓini en réalité e gueɗe makko woni yimɓe nene musidɓe e jaaye leydi nene tampere hay soko ñawgol alhamdoulillahi yettaki ɗo kulunɗen ɗo alhamdoulillahi kono tampere nde kam e heegue nde e ɗomka ka e vraiment yaaji ɓuuri yaajji yimɓe enen tempi en nanani hay gotol no président yalti yiidire docteur eɓe walla ene wi Sénégal naaɓe massama tini tampere moon yetto yimɓe anda no guurti omone paale makko omo yindire mo foti yindirde ɓe pour nomde mo yiɗɓe nomde pour ɗo fayi ɗo kanko yo yettoy toon leydi noon so wi a sikki que comme damyi tan a puusat pion-ngaji yimɓe en mbi Macky Sall ko porɗe politique yimɓe potno wiide ko Macky Sall ko foore économie walla ko porɗe goɗɗum ka sikki ko puusde pion-ngaji tan e damye wattinto ko ɓurnoɓe horsindema woni hande fuutankoɓe e haalpulaar en mbiyoɓe Macky ronki woppi en yurmini en hersini en yurmini wadde woni ɗo ha gasi a yeehi on nanani jimɗe ɓayɗi noon e mum bo ɗiɗo wax ɗum e jimol ngol ɗon kam lollin ɗo en hersini saabu ko enen min mbeɗa jeeya mbiwi ko Macky Sall waɗimi hen dooleme donc aɗa waɗi bakkat a waɗi bakkat saabu aɗa jeeya adduɓe Macky Sall a waɗi bakkat sa comme kalduɗo cikkimi kaldima o ko joom konngol te ko haali ko en tiiɗe mum te min mbeɗa yanna en tiiɗe am te om anduno kanko ko ñande foof min jeehi laamu so warani ɗum mamen mbaddu ɗum waɗi e laamu ngon jii gumminnoɓe APR mo heptinɓe omo andi ɓe ko gonɗinɓe ko mbaɗata ko o meeɗa ɗum e rokkude doole minen kanduno wonde premier ministre uji walla président APR mbiyatmi wiyani min APR naɓen kanduno wonde premier ministre uji walla président assemblée ji walla président haut conseil kono won hen hewɓe hulɗumen par ce que omo andi ɓe sin telde makko kalantama nafoore mumen
ko nafoore Sénégal kalna ɗum waɗi min jimde comme heptinani gaccumoma toon 1000 milliards ngam haɓade e covid 19 maaroji coodama nebameje coodama beele cikkuɗa no yarini an yiidi hakkille maɗa 1000 milliards o ummi d' abord a andi Sénégal min en hawni so wiyam 1000 milliards leydi ganduɗa ni décembre oɗo ɓennut tan pour que ñamle ɗen 107 milliards CFA que banque mondiale ko wimen alay saaga ɓeyden coggo électricité ɓeyden coggo électricité wimen kadi fawmen goɗɗum e goɗɗum ko ganduɗa alay saaga mbaɗen ɗum pour 107 milliards ɓeyduɗen électricité e foof so yeehi ha wiyama en keeɓi 1000 milliards ɗo 1000 milliards umni ɗum fotno wonde goƴe men numéro 1 ko ñamali ɗum ko banque mondiale ñawmumen ɗum ko bat ñamlumen ɗum ko ñamali walla ñamali ɓoyɗe ganduɗa hen fotno yaade ke telije goɗɗum e mbi bon ɓayri kalis o min dakkorin tottude mon ɗum pour yawo ɓayri ko ñawu are mon min totti mon ɗum pour kaɓaɗon ñawu ngu saabu so ñawu ngu heƴani mon to donc on kalis ko fonno rewrede ganduɗa ni ko wonno ko erreur aji ɓennuɗi o maha stade uji o maha lambuji o maha arène uji hande waɗa feere kam ha Sénégal ngaalu mum ɓuuru tidde ɓuuru ƴellitade kono mbiyatnom ni nane maara ko reme petite entreprise uji balle ha ɓuuru ɓamtade ɗum roi du Maroc waɗi ni ne polytechnique wi nde min jii respirateur o fotno ko wadde feere est ce que ɗum no wawi gasde so gasi mbaɗen commande pewden jeeyen caggal leydi ɗum rokkata doole leydi daro a faami masque uji ɗi usine aji no foti textile nen ɗo e Sénégal koko guddi tayereji no foti ɗo hen hande ko remi yaade NSTS Thiès Sotex ka extra ko fotno ballede no gummitiri peut être mbaɗa masque uji en jeeyi caggal leydi SIB Sonacos en mbawno wadde gel uji Valda balle ƴeewe no ƴellitirte hen nder programme oɗo ha ganduɗa heni ɓayri ngaalol ngu wonko heewi ko yahade tourisme ene ɗum ɗon ɓen kam gurtine ɗo ɗum ɗo ɓe ƴetta 1000 milliards ala ko mbaɗɗa hen ala ko nafata hen leydi ndi par ce que ko ɓuuri ko hen hewde ka coɗoyde caggal leydi donc ko économie leydi ndi naftirto hen koɗo men hande ko ministre Thierno Alassane Sall kañum kadi woni président république de valeur monsieur le ministre leydi ndimago voilà leydi ndimago c'est très bien leydi ndimago mboɗa andi ko avant dernière question meɗen kadine manam mbaynodirenne e bandiraɓe hande caɗele kewɗe ene keewi hakkude Sénélec e Akilee contrat kalteɗo ɗo noon mbiɗo haade a meeɗino wonde ministre ko faade affaire ndoyam e ko wona ɗum yimɓe hewɓe mbi sa yi haala ka heewi juuti ene waɗe taaru yirillo ko président womo jaggani koyngal hono pamirɗa ɗum han cikkimi ko wonde ko en ɓuuri compliquede ɗum ɗone ni ah bon e famamo yiyam andi contrat bayɗo noon wawa signede surtout 20 élections signaka février 2019 taw enen paye élection sans Akilee o e Sénélec o nden signa février 2019 nde gandi rimmi ciñiɗo ɗum hakkude mum e président suusa signude contrat bayɗo noon te ha tintindirani e président e on sa goo ɗiɗi garɗo oɗo ne woni directeur général suusa wiide en seko contrat oɗon walla en haalt en adda hen haala so taw tintinirani e président wadde woni ko woni hakkude président e ciñinoɗo ɗum adana biɗɗo seeɗa ɗum joni o biɗɗo seeɗa ɗum o joni o kam koñum ko nulameɗe sikki kono président tinino no signité adana ko waɗimo ruttade caggal kay ko ɗum poɗɗen yurditinade bel won ko ganduɗa e contrat o kam o fotno andude guila départ kanko rewan lawol a faami haala ka kanko hoore makko contrat o ɗon o fonno andude guila adana
rewan lawol on jejjiten ko président de la république kalten ko neɗɗo ganduɗa eni kañum foti ɓurdi andude ko kewe leydi ndi surtout ko fotti noon haade rokkirde yamrore mum walla haade wiide d' accord mbaɗe en foti jogade information ji fof ha timma te kan tengti hen noon o meeɗino wonde ministre ɗoyam ɗum ɗonen o meeɗino ɗo wonde ministre omo andi no yaari donc directeur général gonnoɗo ɗon te hannde ko kañum woni ministre suusa signude contrat oɗon e presque eɗen payi élection présidentielle leydi ndi ne dilluno on saa taw kañum nandirani tintidirani e famdirani e président de la république que addi président rotti caggal mataw won kabaruji kesi goɗɗi mo nani hen ganduɗa eni kanko e hoore makko mataw aɗano o yiini hen hoore makko joni o natti hen yiide hoore makko par ce que sénégal naɓe ko poti namnade woni hakkille e mbi sénélec jogui hen que 34% manam temdere foof sénélec jeeyi hen capantati e nayyi ganduɗa ko ganduɗa sénélec en wawno jeyde foof capanɗe jeegom e nayyi keddiɗi ɗi so wiyama won jeyɓe ɗum holɓen jeeyi ɗum bel ɓeɗon joom hakkille en ɓe jomumen gandaɓe ɓe tan illi mumen gandani bel ko ɗon haaɗi walla ko tubako wiyata ko pretno en waɗi pretno e pretnoji ɗi ɗon ni bel joni woni hen ɓe ganduɗa natti yiide koye mumen ene famirno ni affaire o avant no cikkirno ɗum ni e information ji kessimir dañɗi caggal won woɓɓe kesɓe garɓe e sénélec on paami haala ka a faami mboɗa andi en mbawa gandi ɗum caggal tan wonko jofiɗa hen on haala Idriss Seck haalno ɗo ene ha kondi oɗo partage du siftiri ko haalno ko eyyi hankkadine e tamen gasi haade a wonko jofiɗa hen tan bandiraɓe ma woɗnoɓe pamiri bana haqqillaji mabɓe a waɗi parti mbiɗa ko leydi ndimago so tawi mi jumani république de valeur eywa holko woni fandare exactement te an monsieur le ministre bandiraɓe hewɓe ene jogui goƴa ene mbiya ene jogue ma yakar kadi ene jiiɗa yettadema kono an ka neɗɗo joñiɗo mo ganduɗa hay neɗɗo goto wawa andude holɗo memboɗma ha yima wayi ɗum woni yimɓe hande e membiɗo ha tampuɗa pour yidem ko am ko yimɓe hewɓe ko ɗum mbiyata manan hay goto wawa andude holɗo iwrata ceerno Alassane Sall eywa ha yiita ɗum walla ha haalde mon ha jokkodira mon en tant que noon neɗɗo baɗɗo parti mboɗo sikki so tawi neɗɗo waɗi parti ene jogui hen fandare jogui fandare ko ardoyade leydi wona tan ene rewa caggal mana ene puusa holko woni probléme ma ha aɗa joñi yimɓe mbada ala annene Seydou Koumé oɗo wi comme joñiɗo min de nomen haɗa men donnude parti eyyi joni eyyi alhamdulillah yimɓe goƴama ni andude ɗumen keeɗi ɗum firti wonɓe ganduɗa enen goƴamen en jiiɗi arde amen bisimilla mabɓe siége amen wonno ko Bourguiba kono amen eggin ɗum ɓayri minen coronavirus o ko uddino te ɗon ɓurano effectivement fewnditade e hewɓe minen daara nokku goɗɗo ɓurɗi yeede dal ɓurɗo wawde yettede aussi ɓurɗo udditade so ɗum yonti tan momin kabru ɗum peut être so jeeri min daara publicité to mon to ni momin mbaɗa publicité mon min kaala siége men kesso ɗo heddi ɗo heedi ɗum ɓen ni minen min mbaɗi tourné ji Sénégal noon ala ɗumen jahani e nder Sénégal amen ka eyyi c'est vrai min jettaki Matam ala ko wiide ko ɓuuri yaaj non on haal ɗum non on haal ɗum noon on haala noon on wi noon min jeehi jaaɗe ha Madina Wande Fa yeehi ha Marsassoum yeehi ha Dalafine aɗani Dalafine ɗo heedi walla Janké Maha heydi ko to Goudiri Fouta Goudiri to yeehi Fouta to yani e Kolda Vélingara en Kaolack en mbaɗi émission ji radio ji local uji kewɗi mbeɗa wawma limande hannde ɗo e Sénégal tolnimi ɓen ɗo radio ji local ganduɗa ana anda ɗum en donc wonɗom yettaki jaaɗo ha Dodji yeehi
an kadi tesekere en etc. bon mi yettaki matam soko Allah mi yettaki matam inchallah meɗa yo Allah rokku en juddi balɗe sellude juuten ɗum ɗo heni ma wondiraɓe matam naɓe jiyamen comme mi yettaki taw Kédougou e mbiɗa sikki région de Ziguinchor ko holɗum pusde tan walla wonede président a pusde tan garɗo fof tan puusa comme no wonɓe ɗo guila e laamu Senghor ha joni mana kañumen nan ɗo tan mana président ko pusde anne ka puusowo tan walla objectif ma 2024 so Allah jaaɓi amen jiiɗi wonde candidat te yo wondiraɓe nanngu hen so wi wondiraɓe soɓe jiiɗi andude yiyede neɗɗo o ɓe ganda hotoɓe tawat ɗum hotoɓe jeeɗi ɗum denɗi anatti wonde journaliste en cas opposant joni non mi haalnimama ko laaɓe mbimi te en réalité mimi sikkani alay saago noon te ɓeyri won dañƴi caɗele yettade amen tan alay saago min jaɓa ɗum min daran ɓen peeje kono kam soko Allah tawi ummiɓe dooji en walla ummiɓe marsage men mbawi yettade amen ɗo heni ha gandidira amen mbeɗa sikki woɓɓe kamen poti werde mumen mais kono min jaaɓi ha joni ko alay saago min ɓurni yajnude objectif e amen ko 2024 wonde candidat saabu sa ƴeewi hunde en raɓɓiɗi hande opposition o ɓurɓe hen hewde gande opposition sonno de 3 avril 2020 oɗo ɓennuɗen sona rafi coronavirus naate leydi ndi hewɓe hen towtiyat Macky Sall gono ministre uji mum won hewɓe nen ɗo kaala e opposition o koko jano ha gayni woɓɓe ɓe ko jogorno pewjinede peeje ɓe gono chef de l' opposition Macky Sall en mbaɗan ɗum comme ko waɗeni ko Aminata Tall waɗani ɗumen tan jooɗo en nemo en attendant élection ji minen min ngala he ɗum ɗon foof min gondi que amen gondi e groupe nder CRD ɗum ɗon ko pour ɓurdi wawde liggidade kono hatta so 2024 ali so Allah jaaɓi mimin mbaɗ candidat ko addi ɗum par ce que minen janna hunde min kam e banggal hoore mbawimi haalde maintenant ɗiɗi walla tati tawi que jawdi Sénégal e fijirde jawdi Sénégal e fijirde Sénégal ɗum waɗani min ummade sonno ko ɗum min gacci tawi ɗum tan yo Allah rumtinamen e politique mbiɗa yanna Sénégal naaɓe kewɓe puɗɗimi yannede ko wona fijirde Sénégal saabu so jarni kam joddade Macky Sall ganduɗa ko musidɗam minen jadanno jamme ñalawma min gonde même auto min dardo e galle makko ha 1 heure du matin 2 heures damar galle makko no yewani e tigui min e makko tan e morgom minen jewta so wawimi wiide ko mbatta ko ɗo wona intérêt Sénégal tawat ko intérêt Sénégal en woni goƴam wona bon donc ɗum yo heed lawol tawi ko banggal peeje mbeɗa sikki ɗomen ndewi ɗo e haɗi ministre ni ASECNA en e plan international wonko rokkukamen e yiyande te min mbaɗi hen programme min bindi min ñande wonde sa invité kam men kaltan e balngal ngaalu ko woni hen e programme ko woni hen yiyande men donc ɗum ɗon wona ko haalate keddi ko fibde ndene d'accord en tan yettindi nden Thomas Sankara 36 ans dañno 36 ans ani ko ɓurno wonde force makko wona ni expérience et compétence ko fibde makko ko gomɗinno ko Mamadou Dia so accanomo mataw so fawi leydi he ma fawn ɗum e lawol ganduɗa ha joni ma indi mum heddoton ɗo te ha joni yimɓe en ciftorama min mbeɗen haalama innimomo ɗo plusieurs fois fibde makko e gandal makko ko ɗum woni politique bandiraɓe soko tawi wonko gantiɗe e haala he walla no namdeɗe garde ni wonno fewirani mbiɗen ñaagui yaafuya e on saaha mbaynoɗa bandiraɓe eyyi mbeɗa wondiraɓe tan kono hono mbiruɗa ni saaha yiddam e Sénégal e yiide no Sénégal ɗo Sénégal tolni ɗo e tenen ponno diwde ɗum tampere wonde ɗo en puusami hama haala ha ɓesu wulde seeɗa kono ko yidde leydi mum waɗat ɗum waɗat wona pour yeddodirede e banggal hooram walla yiɗande hooram hunde sonno ko ɗum heddo toon kono ko yiɗande Sénégal donc so tawi woni ko haala ka ko
wuli hen seeɗa walla ko oɗo hen seeɗa mbeɗa yafno ɗum keddi ko yeeso ko lawol moɓen gar inchallah e région ngaji keddiɗi sénégal ɗi foof amen calmin aussi wondiraɓe kettoɓe caggal leydi par ce que wondiraɓe gonɓe caggal leydi hewɓe nen gar en nangge parti o surtout région de Matam mo guinuɗa o ko par ce que annene ko hunari tan watma wiide hunari ene fuutankoɓe sa rokki kam une phrase en satno un moment eɓe keɗoma soko gonga par ce que eɓe cikkata eɓe mbiyatno sa haali e Macky Sall tan ko hasdagal walla ko yidde herjinde laamu Haalpulaar ha ganduɗa peut être même opposant mo jeeyaka mo wona Haalpulaar ɓurno webde dañde toon place e wayɓene amen ni sa arino darima aɗa haala ni ɓe mbiyata o an ko kalda koko bolle puyɗi minen ko Macky Sall min gondi kalma ɗum face direct a waɗi guri tati nayyi sappo sa rentaki a wiyata aɗa rutto non sa rentaki a wiyata rutto kono min ɗi janggimi ɗo d' abord janggimi ɗo woni nelaɗo sallallahu alih w sallam mi haalat ɗum yimɓe noon en mbi kam non nelaɗo wonano politique walla kañum ko Allah nulno ɗum mbimi non kala Allah en wawno wadde yimɓe so nelaɗo ewnima erima tan yimɓe foof gara jaabo kono o hollu men hen gurdam nelaɗo pour yen janggu hen nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam duuɓi sappo e tampere yeehi Taif tampina Makka tampina haalde wondiraɓe mum ceeli heɗade nafoore mumen kono hande yimɓe foof jaaɓi mi wiyani noon minen komin islam walla koɗo mbimi tan ko neɗɗo yo tuuga he ko lawol ko saɗata ko waɗata caɗele kono inchallah ma Allah fewnoɗoye ɗum waddi bandiraɓe mboɗo sikki on dañi e famamuya e ñalawma hande o wonno koɗo men ko ministre Thierno Alassane Sall kañum woni président république de valeur so waɗi gantuɗe golle he min ñaguimo yaafoy so longguere mawde waɗi nokkude wona ɗum jomum yiilino hen kala gantuɗe golle he min ñaguimo mon yaafoya kadi min dokkat moon aadi e goto e ɓiɓɓe leydi ndi goto e ɓiɓɓe e haaluɓe Pulaar bandiraɓe ha lawol gongol